tedduɓe oɗon jokki heɗade refi fulfulde yamɗe jeetati silmaji capanɗe tati woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris e lamorde France. Amadou Barouba ko jaya mawɗo waɗi e leydi Sénégal laana ɗannotono ko taw ko rewani sariya yoolima jamma talata no wiyeta alarba to banggue hirnangue leydi ndi e wuuro no wiye Joal Fadiouth e nder fanne Mbour ko famdi foof yimɓe 12 maayi hen ko ɓuuri temedere majji jiitaka tafon fodde yimɓe temeɗiɗo ana wonno e kaɗo laana ma en gartoyoɗo kabaru to Côte d'Ivoire balɗe ɗiɗi tan heddi sumgoji sarɗiyankoji waɗa townuɓe honduɓe no jokki yiidude yewtida e ɓiɓɓe leydi ndi kono ɓe wayli peeje o Coupe d'Afrique des Nations joni ko e nder galleji ɗi ɓe yewtitta e hanuɓe wotude kawte mawɗe ɗen waɗanno ustima ko ɓuuri mantinade nde hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi hande to Guinée paren so tawi ndi leydi no e heblade sumgoji hoto yaku e dow sariya kesso ɗi sumgoji waɗay e ɓawɗe pelle politique lundiɗe laamu ngu ma en gartoyoɗo kabaru tedduɓe bisimilla moon. En on calminama on jurama on jettama ɗo e Sénégal puɗɗortoɗen ɗiɗo kabaruji ko famdi foof yimɓe 12 maayi e yolagol laana mabɓe ɓe ko ɗannotonoɓe ko alda e sariya ɗum waɗi ko to banggue hirnangue Sénégal e wuuro no wiye Joal Fadiouth e nder falde Mbour capanɗe tato woɓɓe paabama ko ɓuuri temedere yimɓe no majji jiitaka ka laana ana tawrano ko foti no yimɓe temedde ɗiɗon wonnoɓe e lawol ɗannade ko alda e sariya Minati Diallo. kalana ɗanniɓe no wadda e sariya yoolike jamma talatare wedde alalbare keñen ko beete keñen woni ko konunkoɓe maayo Sénégal tawtude faabitittoɓe puɗɗi golle e wallude ɓe yooliɓe e banggue wuuro Joal e hirnangue leydi ndi e kabaruji cakitiɗi kalana ko e wuuro Saloum immori ko ɓuuri yimɓe 10 jiitama mayɓe 30 woɓɓe paabitama wuurɓe goto e mabɓe nawniɗo naɓama e suudu sawdirde Joal tafon limore laaɓunde e yimɓe tawanoɓe e kalana andaka ka jonno e wi seedeɓe ko fotta yimɓe temere ɗiɗon ana wonno e makka ko laaɓi ɗum heɓaka e leydi ɗo ɓe ɗannetoɓe jeeya e mun ka tewtugol ɓe majjuɓe ana jokki kikire keñen e wi hooreɓe leydi ndi horejo Sénégal jatim Bassirou Diomaye Faye duhani ke koreji yimɓe heddiɓe e o fitina ɗum caggal nde mo holliti sunare makko e o kasara andinde Sénégal ana tawa e leyɗe ɗo ɗannotoɓe ɓamata laanaji fewde e Europe talatare nde tan gendarmerie leydi ndi sakki ke laana ka temedere e nogay e tatone yimɓe tawano e mun e wuuro Popenguine to Nigeria kam e wuro ana wiye Maiduguri yimɓe jiiɗiɗo maayi toon hanki e nder juulirde wotere e kabaru mo keɓɗen ɓe maayi ko caggal fiyande bombore hay goto noon andinani taw ko kañum woni caggal nde bonande Maiduguri ko lamorde diwal Borno bokku no nokku mo jeeɗiyankoɓe keewi ko janata e mum ma en gartoy hen no ɓuuri yajirde e kabaruji men paaɗi horeɓe Gana nantini hanki alarba nangude yimɓe 49 ɓe ko tumaɓe waɗude boneji dow internet hollama kadi ko ɓiɓɓe Nigeria ko worɓe 49 e rewɓe ɗiɗo ɓe no tuma boneji e yeru waɗude boofe e alhaali kalis naftorade inɗe yimɓe woɓɓe wujjude kalis dow internet kañum e jeygu kanŋe ko rewani lawol eɗe nangule mabɓe fodde ordinateur uji 45 téléphone aji 35 e alaji internet kewɗi tawama e mabɓe hande ko sumgoji to Somali ko ngol woni aranol ɓiɓɓe leydi ndi jaati ana cuɓano koye mumen jaati ardotoɓe leydi ndi e gila ko ɓadi duuɓi 60 e nder Mogadiscio lamorde Somali ɗi sumgoji no waɗa e dow ndenago timmugu fandare nde ko falade janguji e nder lamorde ɗe ko ɓuuri ujune 10 konu koɓe halfinaɓe kisal jaltinama e nder Mogadiscio ko ɗum holi gorma o gila hitande ujunaje 6 eɓe kaɓa e kuliyankoɓe fedde Chebab humodirde e Al-Qaïda. RFI to Guinée Bissau alhaali jantoje men ɗe waɗete e orngal sumgoji to Guinée hande kalen ten ko yidde yimɓe tambiɓe faggudu leydi ndi ɗum ko golloɓe e ndema e gaynaka ko banggueji ɗiɗi waɗuɗi fayida e ɓamtare leydi ndi fandare mabɓe ko ustude basal ɓeydude keɓe jawdi leydi ndi yoga ɓe fottuɗen no golla e alhaali keɗoɗen nultodiraɗo men Oumou Kesso Diallo. rema wona kaaba wona foñe safeyu balji ko suka wonɗo gollande hoore muɗum wonno ko acciti ɗi golleji ɗi o jokki o ukki e demal hay si tawi mo heɓude porgal tippude ɗe golle ɗi o jokki kono himo hawrodirde e caɗele ɗuɗuɗe aranu on ko awdiji ɗin programme ɗimo kadi imen jogui sattede heɓugol leyɗe ko gollete ɗon kadi somin remi señitugol ngol c'est tout à fait un probléme somin gayni men señiti ɗum ɗon kadi conservation ɗum ɗon kadi c'est un probléme tawa
tawa yonde perte buyi ko ɗon min heɓata sattende nayeɓere no toon so min gayni produit ude min naadi yeyigol ngol c'est un problème par ce que état on wattana yiiɗa e mum bila duuɓi 15 Mamadou Baylo Diallo hino waɗi golle muɗum newru daabeji e gerto kanko kadi wonno ko arti e sattendeji ɗi woni fottude e muɗum sattendeji no toon seeɗa nde wonde nawnaje no ara tampina hono ko dammi ñameteji ɗin manka guya on kadi no tampina newoɓe moƴƴa e pooreji ɗin ka jokkitagol konguɗi makko ɗin Safayu Balde wonno ko tori ardiɓe ɓen sendidirgol muradu ne'ugol ngol e demalngal e ko yowdiri e muradi politique komin torotoɗo laamiɓe ɓen ko organise gol secteur agricole itta politique e nder mum harana innugol sa wotanira mi addanama saku wonde engrais ɗum développata leydi e mandina e tumbuye wonɓe ɗaɓɓude laamu ka sayum fewdiɗo yewtireji maɓɓe hino yowiti nawrugol yeeso ko fewti demalngal e newru daabeji ɗin si tawi woni koɓe suɓa ardagol leydi ndin Oumou Kesso Diallo Labbe RFI to Côte d'Ivoire ko balɗe ɗiɗi tan heddiɗo e sungoji sardiyankoji ɗi waɗude townuɓe honduɓe no jokki yiidugol yewtida e ɓiɓe leydi ndi to abobo e saaha mo diɗɗal Côte d'Ivoire ngal fuɗɗotono fijo ballon kan to Maroc yoga e candidat ji ɗi suɓi ke yewtudude e yimɓeɓe e nder galleji ɓe ɗum no serti e pottitte mawɗe ɗe ɓe waɗanno e alhaali ngal orgal Abdoulaziz Diallo ka hoɗo abobo ɗo kono ñalande suɓogon ɓadorta noon orgal ngal woni ɓeydorde tiiɗugol mo PDCI RDA toɗɗi on mo fedde FPI tambiti hino suuɓi yawgol yiitida e hooreɓe gori leñol bawleɓe ɓen Jean-François Diby fodi wonde si o fooli o weeɓitay sariya laɓɓingol kala sokiraɓe saabu miijo mum e kuuɓal Jean-François Diby en étant majoritaire si min wawi ɓurde julle ɗuɗuɗe ka nder suudu sarɗiyankoru min waway sincude sariya laɓɓinowo e kuuɓal dendangal jogaɓe ɓen wawa accitede min reweteɗe ɗen fof fiyo on sariya wawe sincede pour que les Ivoiriens se retrouvent wona pelle dawro mawɗe andaɗe ɗen tun woni ɗaɓɓude julle sarɗiyankoɓe e nga'al kadi ɗuɗuɓe ko darorɓe inde mum no jeeya e maɓɓe Zakaria Kone mo duuɓi 34 kanko o yiiti feere yiidoygol e yimɓe ɓen ka maɓɓe ɗen doda e maɓɓe tiinde ta sande on parle à la population min yewtida e jama on min andintinaɓe alhaaliji fewdiɗi ɗi min wiya yoɓe suɓo hakkude ɓantalngal e waylanduru habbanunu fiyo abobo iw e ɓillaɓe abobo sorte de cette précarité ko julle jeego sarɗiyankoɓe wona ɗaɓɓede ka hoɗo abobo ɗo ittiri suɓotoɓe ɓen ko 436 ka suɓo ardangal yawtungal ka lewru sappa ɓuru yawtundu ko embere 42 e nder temedere pet yaltuno suɓagol Abdoulaziz Diallo Abidjan RFI ko ɓuri mantinade e nde hitande ujunaje ɗiɗi nogas e joyi paɗen koto Guinée ndi leydi woni ko e orgal sumgoji hoore yaako leydi sumgoji hanuɗi waɗude ñande nogas e jeetati lewru ndu gonɗen sariya kesso waɗama e nde hitande ngo suɓo ɗo ko lawol artirgol démocratie e nder leydi ndi kono en andinayi wonde ɗi woteji no waɗude e ɓawoɗe pelle politique lundiɗe laamu joguiɗe sembe ɗum ko wano UFDG nde Cellou Dalein Diallo RPG e UFR Oumou Ba no artana en e oɗo alhaali nde hitande ujunaje ɗiɗi nogas e joyi ñande no gayego lewru ceenaɓoru nde hitande ɗo guinenaɓe ɓen suuɓi o sariya kesso e mum ko ɓuri 79 e nder temedere we suuɓi hino jaɓi o sariya eɗen wote référendum ɓe lundiɓe laamu ƴamuno yimɓe maɓɓe salago wotugo ɗi suɓugoji hoore yaku leydi ndin eɓɓama tawa ɓe lundiɓe laamu joguiɓe cembe tawaka e mum fayi e nde hitande golleji pelle politique hewde no dartina wano RPG UFDG e UFR e bange faggundu gouvernement o waɗi orga yowitingal e eɓɓore simandu 2,4 ka fokkintingo golle ɗen ɗuɗuɓe tawama e mum e ɓen ko Paul Kagame mo Rwanda Brice Clotaire Oligui Nguema mo Gabon e hooreɓe jokkuɓe fi ogirɗe eɓɓore faggudu mawdu ndu gouvernement on lollini e orgal ɗe wote rawnorde ngu laamu faddew saatiɗe nde alaare nde ñande guinenaɓe ɓen suɓoto hakkude candidat ɓe jeenayo e ɓen no tawa général Mamadi Doumbouya hoorejo laamu faddew fayaminimono ka bloc libéral Hadja Makale Camara Fan e Abdoulaye Yero Balde Frondigga kono Cellou Dalein Diallo Sidia Touré e Alpha Condé tawaka e ɗe wote to Cameroun chrétien leydi ndi mawnini jibinande annabi Isa nabi en Jésus Christ chrétien en juuli tori e o jamma nogas e nayi no weta nogas e joyi lewru ndu gonɗen saaha gowaɗo e gimi e duwa immorade e ɓe chrétien nder leydi ndi fuu ɓe kawri kamɓe fuu to église gonɗo to Newtown aéroport ngam ƴetti yettugol jomirawo e saaha keeriɗo Rufa Baba Sharia.
begimi e mantoje jawmirawo jemmare nogas e nayi lewru sappo e ɗiɗaɓuɗo laati mawde ha hewɓe masinko en yalɗirɓe ha haykaliru EEC Newton Douala aéroport bafda madel masinkejo jemmare hande nde ɗum ɗo siftiranami bana no ɓe dayino almasihu o wari ha duniya ngam ha o hisna nuɗinɓe nden kam kala wakkati man fu min ɗo siftora ngam ha min teddinamo ngam ha min mantamo bana no woɗɓe bo gadi ɓoyma wakkatire on cembinde ko ardiɗo haykaliru ndu biyeteɗo jikaya yawke jut suɓi hoore haala musamman ngam majum matta fasolol gotel diga aya 17 a yahango aya 22 ɗo wulwa dow dañeki yeeso almasihu e mi hoosi hoore hala min keɓi kisnowo nden kam a laati kisaɗo tawaɗo ha caka umatore alana min heɓi kisnowo mo Allah neli ngam ha neɗɗo heɓa kisndam e be yakere nde caggal suɓgoji ha leydi ndi o de'itini masinko en yalɗirɓe ɓawo cuɓol yimɓe ɗo nder kulol amma diga cuɓol waɗi jomirawo andi ko ɗume e kala lammiɗɗo jo'inaɗo ha kala lesdi ɗum jomirawo on ɗo jo'ina sakoma o neli amin yeeso almasihu ngam o yiɗi amin ɗum habaru ngam umatore lesdi Cameroun balal betal ngal tokkitini be gimi e mantoje jawmirawo ha yetti fajiri nogas e joyi lewru sappo e ɗiɗaɓuɗo ngam julde kirsimeti Rufau Baba Chouaria Douala RFI kabaruji kan ko hen gareten jonjoni kabaruji kan ko Rama Diallo jareten Rama mi salminima jokka e kabaruji kan ɗi non jati waltude kibaruji kan tawtode toon Oumar Mamadou Sow gaɗanɗo e nde jantore ko fawi e kawri cakkitiɗe ñalande arande oɗo kan to guuɓe EEF kippuji ɗi gaɗi fijoji bulɗi hanki hakkude Guinée équatorial e Burkina Faso batala tawaka étalon en keeɓi polgu Algérie kañum hono noon en waɗi mbawgu do Soudan tati e ɓolum champion d'Afrique Côte d'Ivoire hono noon en holliri Mozambique goten e ɓolum fay so tawi fijo ngo ballay Cameroun du kañum hawi Gabon no fijoji ɗi tawra ɗiɗo fijoji cakkitiɗi fof ko e jungo Oumar Mamadou Sow umminaɗo RFI fulfulde keɗotoɗe kawral gadanal e diɗɗal ngal ko hakkude Burkina Faso kame Guinée équatorial wonno nde yano artuno ko e talnon ɓeɓe pooli ɗiɗi e gotel fay so tawi ko Guinée équatorial adino wadde loggol ko e timmode kawral maɓɓe ngal Géorgie Munungi waɗi loggol e filmaji 95 filmaji tati caggal majjum Edmond Tapsoka waɗi loggol polgu ngol kawral gongal ngal e ngal diɗɗal Algérie heɓani hay caɗele gooti folde leydi Soudan ko loggi tati e ɓolum Riyad Mahrez kolaɗo maɓɓe o waɗi hen loggi ɗiɗi Côte d'Ivoire ko loggol gotol tan waɗi e dani Mozambique e pottital maɓɓe toon to Marrakech e ngal diɗɗal F ngal ɓe ndendi e mum kadi e Cameroun kame Gabon ɗin kippuji ɗiɗi kawri ko baroɗi Cameroun ɗe pooli gotel e ɓolum toon to Agadir koni woni e ñalande hanki nde kippuji ɗi polgu ɗaminano e mumen fof mbaɗani betteri heddi ko ƴeewen so tawi ma ngal jaɓɓal jokku e ñalande ɗimmeri hande fuɗɗade tuggi aljumare janggonde ngam RFI ɗo e Maroc Oumar Mamadou Sow Oumar Mamadou Sow Burkina Faso heɓi dole do Guinée équatorial waltuɓe e haɗɗo fijoɓe sappo tan gillama e silmaji 49 Burkina waɗi mbadduji muɗum ɗiɗi fof haɗo silmaji tati tan wakkati keltanaɗo fijo ngo ɓeydi silmaji seeɗa e ɗon en to Côte d'Ivoire to Amadou Diallo wonno danduɗo champion d'Afrique e kawral muɗum hanki ngan ko wana ɗum ɗon en hande kawre keɗaɗe hakkude Égypte Afrique du Sud ko wana ɗum ɗon en Mali kañum do etodiran e Maroc jatigi fijo ngo hande kasin Comore e Zambie leydi tampodinduni e Mali e kanjum woni fijo so Maroc heɓi hande tan ɓe keɓa jetaɓal timmode dande maɓɓe fijude oɗo kan ko jango wonata Rama Diallo a jarama no fewi e kawtital rendingal leyɗel AS fampike suudu marindu kalisi wondude kono mabɓe tafango e goomu media jooɗingo eɗe leyɗe tati kala yidde mabɓe ko tippugol eɗe eɓoje gam sembingol nde fedde AS e biyol mabɓe golle hewɗe waɗama guila ɓe sinci nde fedde kono fanni ndenago tabitani hay hunde gasata taw si ngu kono mabɓe tafango wawan artirde jaam e nder ɗe leydi Sahel ko holɗum ɗi alaji mabɓe kesi battinta e gurdam ɓiɓɓe Mali Burkina Faso eɓe Niger kono men hande ko Mamadou Oumar Ly hertorɗo leydi Sahel omo jabonamde Ibrahima Timbiba
Mamadou Omar Ly mi salminima. Mi salmitima. Banque walla suudu marirdu mbuuɗi e wondude e mediare mawnde kañum e kono rendinguɗe leyɗe tati fof ko ɗum woni ko hooreɓe nde fedde AES woni ko fampi e ɗe balɗe feƴƴude ɗo e yiyande maɗa ɗum ɗo no wawi laatade fokkitande hesere ko fati e darde ɗe leyɗe. ene waasi wasude wawde ɗum eɓe ndendi eɓene hen eɓene laaƴa eɓe cuwa darade ha joni enen gandi ɓinguel soko jibinama ene joguiɗe muynata daro yaaha mawna donc e mun tanke lajje ha joni eɓe cuwa darade taw ene wawi e nder ñalawmaji walla e nder duuɓi garoji ɗi eɓe daro kono mbiɗa andi kam ha joni AEC hoore mum dental ngal ko fuɗɗi ko rendude e suudu marirde buuɗi no mbiɗa ni woni banque o fuɗɗima liggade ene cuwa andu noon taw e nder ñalawmaji keddiɗi ɗi taw ma woodi ko jibinoy walla wasi jibinoyde wonno guil coup d'état ji puɗɗi toon e ɗe no leyɗele Afrique de surtout ɗiɗo leyɗele denduɗe ɗe ha joni ala ko jibina ko mayelleji yimɓeɓe sohlano yo ustu ko mayelleji yimɓe nen ɓeydi waɗa boniyankoɓe nen ɓeydi donc mi sikkani taw banque ene wawi wonde e place kam ganduɗa taw hay goto ƴettata kalis minen waɗa ɗo deeƴani ko fati e haɓɓo kuliyan kagal ɓe rendini ɗi koneli maɓɓe tati fof ɓe waɗi konu wotu wooday ko konu wawi wadde gam haɓɓugol kuliyan kagal ngal nawat ɗum ko kalis nawat ɗum ko fond nawat ɗum ko armement nawat ɗum ko information militaire nawat ɗum kadi ko taw ko hen goto e mbawa jogana ɗum ñamde mum e jogana ɗum yarata mum kadi e jogana ɗum financement ɗum ket leyɗele tedde tan mbawa ɗum wadde donc ɗum namdi ko ma leyɗele goɗɗe mbawa waɗe e juuɗe men leyɗele goɗɗe ɗe est ce que mbawi wadde ɗum cuuɗi men woni Chine Russie e Turquie walla e leyɗele mbaɗe noon est ce que mbawi darnade ɓe oɗo temps hokkaɓe financement hokkaɓe arme ha mbawa darade e mbawa haɓade par ce que guila AES leyɗele tedɗe guila ndendin koniyankoɓe mabɓe de ujunnaji dewɗi ha joni ko kewanno ko ɗum tan kewtoon ha joni woni woyinkine ko banque oɗo tan kewɗo ha joni eko hunde tan ganduɗa ladode kam suwa darade tan kono noon kam sahil o kam mbiɗa andi dirigé 5 sahil ummi toon waɗa boniyankoɓe enen ɓeydo kadi enen gandi kadi relation hakkude leyɗele tesɗe e leyɗele taariɗuɗe moƴƴani ɗum kadi en jeeya ko ŋakkere jaam e nder leyɗele nde par ce que a wawa cummu wawa wonde nder galle ma aɗa heeɓe koddiɗo ma kadi taw koddiɗo ma ko toon ndiyam ɗam ummoto donc hay soko cummu ngu ñufi yawata kam mbiɗa andi so en heeɗike capitaine Ibrahima Traoré ɗum ko hoorejo Burkina Faso e nder yewtere makko nde o haali o holli ko niɓɓere mawde saati argol e nder leyɗe hirnangue Afrique o holli mayele mawɗe hino wawi wadde e nder ɗe leyɗe e yiyande maɗa ɗi konngudi o ko konngudi jogiiɗi ƴalni walla ko konngudi politique tan alhaali dawro tan ko konngudi politique tan ɗum kay ala ɗo dari ɗum kay kanko arata ko wawa ɗum andude kanko mandi kanko leydi makko ha joni guila waɗi coup d'état joni ko kiw ko toon ko ɗum tan kewi toon donc ɗum ko haala politique tan kamɓe haala président Niger o ko haala wiide nde leyɗele ɗe ɓe hankadi nattata waade no wano eɓe darna keɓe ponno ko darnude ko riwdi leyɗele occidentaux ɗi e nder Afrique sahil o ɗum ɓeydani sahil haydar sana kusti ɗum donc enen jii leyɗele occidentaux ɗi guitti toon juuɗe mumen boomare wonde e nder sahil meeɗa wonde e nder sahil depuis l'indépendance ha nder anneji ɗe terrorisme o naati e nder sahil donc eɓe ndendi tan eɓe kaali ha heewi. Capitaine Ibrahima Traoré holli fayin wondema lural ala hakkude ɗe leyɗe AES tati kono hino anda kanko o hewtari Bamako ñalande nde o habbanode woodi kadi holluɓe wondema Burkina Faso weltora ko tawata ko leydi Mali ɓuri jogade cembe e nder nde fedde se daari juɓɓudiji ɗiɓe moƴƴini ɗi foof ɓurɗi ɗin ko Mali ardiɗi beele no wawa tawde poɗodiral hino hakkude ɗe leyɗe hande e gollidal majje. wasta eɗen gandi Burkina Faso kam hakkude men Mali gila ko ɓooyi ko rendini tan ko kamɓe jiidi boomare ko ɗum tan rendini kono ko rendini ko kadi wawata wonoyde no mbiɗani tan wasa ɗum nde arde le premier jour e ko Mali ko kañum waɗi fof e hay oɗo période kadi ko Mali jogui hen doole ko walata ko hen ko kadi politique on wawi certes kono ɗo kam joni ko rendini ko kanko intérêt tan ne rendini kono probléme o wona kamɓe tata tan eɓe ganda kono noon mbiɗa andi kamɓe tata kam mbiɗa andi hay so ɓooyi ɗo mabɓe cirtoye e nder yolde hakkude nde mbiɗa andi siya ɓoyi politique o change on ɗum ren Mali kam sigi domini e Burkina Faso jaɓta kadi Niger jaɓta Niger ni jeeya leydi ɓurɗi samaranede banggal terrorisme ko Mali tan e Burkina Faso ɓuri tampude hen. Mamadou Omar Ly mi yettima sanne a jarama. Mi salminima joɗi mi weltinima mi hettiɓe refi fulfulde fof. A
Ahmadou Barouba tedduɓe ko ɓuri tengtude kabaruji ɗiɗo e sénégal lana ɗanotonoɓe ko alda e sari yolima jamma talata no wiyete alarba to banggue hirnangue leydi ndi e wuuro no wiye joal fadiouth to falde mbour ko famdi foof yimɓe sappo e ɗiɗo maayi hen ko ɓuuri temedere majji jiitaka ta fon fodde yimɓe temedde ɗiɗon no tawa en e kaɗo laana ko ɗo karetene ɗiɗo kabaruji en timminirat nde jonde kabaruji e taskaram faggude ɓamtare afrique jareten hen ko abdoulaye dikko en jetti e jaɗi dendagal heɗotoɓe ɗo ɓe mbawi joɗade kala yo jaame kisal wone mabɓe ibrahima ba inna bolaro on jarama tedduɓe onon sengiɓe hello facebook e tiktok yo jaame kisal wone moon on jarama faggude ɓamtare